kadi en hewtii ɗo e taali kesi goo. E ndee saare ɗoo non, ndee saare hino innee Ndantaari. Ndantaari non, kamɓe jiwɓe maɓɓe ɓen fow hiɓe anndiraa jiwɓe labaaɓe, jiwɓe fotuɓe. Ko saare maɓɓe ton non, kala debbo jommbaaɗo, ko aada maɓɓe yo heɓu ɓiɓɓe buy. Jamaa on fow hino weltori ko tawata kala jommbaaɗo ɓooytataa tun o jibina kanko kadi ɓiɗɗo labaaɗo. Hakke man ko ɓe tinndiraa kon, koɗooli wonɗi takkuɗon ɗin fow aray ɗon fii tun ndaarugol jiwɓe saare nden, maa ɗun ɓiɓɓe maɓɓe ɓen. E nden saare ɗon non, hino woodi ton jiwo nattanaaɗo leɗɗe alarba e teren senngo ŋari. On ko honno wi'etee? On jiwo hino innee Hadiyatu. Hadiyatu non, ko kanko nattanaa leɗɗe alarba ko saare maɓɓe fow e telen senngo ŋari e telen senngo darnde. Si tawii himo ko hoore laawol himo jinndude, a yi'ay rewɓe ɓen foppo hino ndaara, hino weltii, hino moosana mo. Hadiyatu hino wuuridi ka saare ton, kanko e neene makko, e baabee makko, e miñan makko. Miñan makko hino innee Ibraahiima. Saare maɓɓe nden fow ko kamɓe tun woni ɗuuɗaa ɓeynguure, sabu neene makko e ben makko ko kanko e Ibraahiima tun heɓi. Ɓeynguure nden nde ɗuuɗiraa wano ɓeynguureeji hedditiiɗi ɗin. Kono ɗun fow haɗaali kamɓe ɓeynguure nden nder ton hiɓe weldi, neweende hino hakkunde maɓɓe, mawɓe maɓɓe ɓen hino weltori ɓe moƴƴa. Neene makko e ben makko non hiɓe wakkilanii Hadiyatu e Ibraahiima hattirde wakkilande. Kala ko ɓe faalaa, ɓe wallitoto ɓe. Saare maɓɓe nden non, ɓe fow hiɓe anndiri ɓeynguure maɓɓe nden laaɓere reedu e moƴƴugol. Hadiyatu non, ŋari makko kin, jamaa on fow hino tinndiri mo ŋari ɓanndu, kono hiɓe anndiri mo kadi laaɓere reedu e moƴƴugol jikku. Hadiyatu e miñan makko Ibraahiima e neene makko e ben makko, hoɗo ngon fow hino weltori ɓe, hino teddini ɓe. Saare nden fow ko moƴƴere anndiri ɓe. Hawriti kadi Hadiyatu hino labaa nokkel ɗin fow, himo labaa jikku, himo labaa ɓanndu. Ñannde woo weeta, saare maɓɓe nden ko buy foti e naange labaange. Ko bimbi hun, nanaa coloy hino siika, gertokoy hino jogga, baaloy hino aata, na'i hino huuna. Kamɓe non ɓaa ɓeynguure maɓɓe nden ɗuuɗaa, ñannde fini weeti woo, ɓe jooɗoo e taabal, hara hiɓe yewta, hiɓe fija, hiɓe jala, ɓerɗe maɓɓe hino waalii. Ñanndeere goo non weeti, ñalaande yurmunde, ñalaande nde saare nden weltoraali, nde ɓe yejjitataa ko aduna maɓɓe. Sabu neene Hadiyatu e neene Ibraahiima ɓe waalike, ɓe maayii ñalaande wootere. Ɓen ɓe anndantaa hoore maa saare nden fow hino weltori ɓe, hino teddini ɓe, hiɓe nafi saare maɓɓe nden fow. Ɓe wallay saare maɓɓe nden fow. Ɓe waalodike e bimbiire, ɓe fow ɓe feƴƴindini laawol gootol. Ɗun non wonani saare nden suno e annde e yurmeende, tentinii Hadiyatu e Ibraahiima ko kamɓe ɗiɗo tun wonnoo ɓiɓɓe maɓɓe, ɓeynguure maɓɓe nden yaajaa, ɓen ɗiɗo maayidi, ɓe accidii ɓe kamɓe ɗiɗo Ibraahiima e Hadiyatu. Kamɓe ɗiɗo non ko ɓe fayɓe fewndo on tuma, ɓe hellifaaka, ɓe anndaa ko honno ɓe waawata wuurirde ɓaawo mawɓe maɓɓe ɓen ɗiɗo e hoore ɓe feƴƴini. Tawi jooni galle maɓɓe nden wulɗini, hari woowi si weeti, a nanay ton façon fijundaaruuji ɗin fow. Ñalaande goo weeti, tawi nder suudu ndun hino deƴƴi hok, a nanataa hay e fus. Ibraahiima e Hadiyatu lutti e yurmeende kamɓe tun ko nder suudu maɓɓe. Ñannde fini weeti woo, hiɓe wulɗaa, hiɓe sunii, sabu mawɓe maɓɓe ɓen waalike feƴƴini. Ko ɓe fayɓe, ɓe ƴoƴaali taw. Ibraahiima e Hadiyatu hiɓe haani wakkilaade, hiɓe haani muññaade. Ɓaa mayɓe ɓen maayii, ɓe artataa. Ɓe jooɗii, ɓe miijitii, ɓe tawi aduna anndantaako. Mawɓe maɓɓe ɓen waalike feƴƴini. Alaa goɗɗo goo waawɗo ɓe dankaade. Ɓe tawi yo ɓe dankondir hakkunde maɓɓe, ɓe yurmondira. Ɓaa ko kamɓe hawti, ko ɓe neene gooto, baaba gooto. Hadiyatu non woni jaajiraawo kelɗuɗo, nafoowo. Ñannde fini weeti woo, o yahay o ɗaɓɓoya ko o golla. Ñannde weeti woo, Hadiyatu immoo yaha ko marse fii yeeyugol maafeeji. Miñan makko Ibraahiima yaha ko geseeli fii golloygol, kanko kadi o yoɓee. Ɗun ɗon fow non ko fii yo ɓe heɓu ko ɓe ñaama e conci ɗi ɓe ɓornotoo e no ɓe toppitora galle maɓɓe ɗen. Hay si tawii non Ɓaawo mawɓe maɓɓe ɓen feƴƴinde, aduna on sanjanino ɓe, ɓe tampuno, ɓe sunino, ɓe alaa wallitotooɗo, kono hatta kamɓe ɗiɗo hiɓe wakkilii, hiɓe nafindirde. Kamɓe ɗiɗo non, kala ko ɓe heɓi, ɓe hawta, hara hiɓe yurmondiri. Kala ko ɓe heɓi, ɓe hawta, ɓe yurmondira. Ñandere goo weeti, Hadiyatu e Ibrahima yehi jooɗii e ley ɓohihi, hiɓe yewta hakkunde maɓɓe. Ko honno ɓe ɓurtata wakkilorde? Ko honno ɓe tabitata ɓe ɗuyta suno ngon hakkunde maɓɓe, ɓe ɗuyta miijo ngon? Ɓaawo mawɓe maɓɓe ɓen feƴƴini, ɓe artataa ko ɓe ɓooyi sunaade. E nder mun woni duuɓi, Hadiyatu njanɗi, o jiwɗi, o ɓurti labeede. Jooni tawi ko o wownoo fijudude e miñan makko Ibrahima kon, kamɓe ɗiɗo fow ɓe hellifaama. Jooni wonaa no ɓe wownoo fijirde non fewndo paykuyyaagal, ɓe luttirta e fijudugol haa jooni. Jooni ɓaa o jiwɗi, o fewndike jombegol, mawɓe makko ɓen feƴƴini. Saare maɓɓe nden hino anndiraa, si debbo heɓii duuɓi 18, on tigi ko yo jombe. Ko ɗum wonnoo aada maɓɓe on. E hino Hadiyatu yehi haa heɓi duuɓi 25, o yi'aali innuɗo hino faalaa mo jombude, o yi'aali arɗo torii mo. Kawtal ngal fuɗɗii miijitaade, ɓe fuɗɗii aanude, ɓe fuɗɗii sunaade e fii Hadiyatu. O hewtiino jombegol, yehi haa o feƴƴii ko ɓe anndunoo ɗon, si jiwo fewndike ɗoo, o jombete. O yehi kanko haa o heɓi duuɓi 25, o jombaaka. Musidal ngal fuɗɗii sunaade, ara lanndoo mo. Ɓe inni Hadiyatu, hiɗa ƴoƴa rek. Ko saare men ɗoo hiɗen anndi, kala jiwo heɓuɗo duuɓi 18, on tigi jombete kisan. An non e hino ma ɗoo, a yehi haa heɓi duuɓi 25, a heɓaali jomboowo ma. Ko honɗum waɗi? On tuma Hadiyatu moosi, o jaabii ɓe, ko mi woni ɗaɓɓude ko moodi moƴƴo, nafoowo lan mo mi nafata, respectuɗo lan mo mi respectata, teddinoowo lan mo mi teddinta. Mi yiɗaa heñaade, mi yiɗaa yo goɗɗo hawjinan kadi. Jokkiri non, tawi jooni hay mawɓe worɓe ɓen wattii lanndaade, ko fii honɗum waɗi Hadiyatu haanin jombaaka? Ko kanko woni salaade hara, kaa ko honɗum waɗi? Hino le ko jiwo labaaɗo, jiwo fotuɗo, marɗo needi, moƴƴuɗo, laaɓuɗo ɓernde. Yehi haa tawi jooni ɓe o gollidata ɓen fow ko marse ɓe lanndoto mo. Enee Hadiyatu, an kadi ko honde tuma min humpitotoo peera maa, min yaha min anndina ma menen kadi miɗen yiɗu maa? Yimɓe ɓen jokkiri ɗon haa ɗum wontani Hadiyatu suno, wontani mo annde. E hino le wonaa kanko yahata inna gorko yo ar jomba mo, ɗum wontani mo suno. Kanko le ko o faalaa ko moodi moƴƴo, moodi teddinɗo mo. Woni e ɗen balɗe ɗon rek, Alla hawrindini mo e gorko. Ɓe fuɗɗii yewtude fii dewgal hakkunde maɓɓe. On suka ɗon kadi ko neɗɗo kelɗuɗo, neɗɗo anndiraaɗo kelɗere, golloowo. Kono non hino ŋalɗini Hadiyatu, taw si oo suka ɗoo ko neɗɗo moƴƴo, taw si tawi ko neɗɗo laaɓuɗo ɓernde, taw si tawi o teddinay lan. Si hawri a hetike haa hewtii ɗoo, miɗo toro ma yaa abono, layka video on. Ko ɗum ɗon ɓeydata lan courage fii yo mi addan en histoireji goo, taali fotuɗi goo kadi. Woni ɗen balɗe ɗon rek, mawɓe suka ɓen ari ndaarugol Hadiyatu. Hadiyatu ari jooɗii e miijitagol. Suka on, mi anndaa jikku makko ngun. Mi anndaa si tawi ko moƴƴo maa si tawi ko bonɗo. Ko woni tun miɗo anndi ko suka kelɗuɗo. Himo miijoo o inna le, o yiɗaa feƴƴude ɗii duuɓi ɗoo hara o jombaaka. E hino le, kala ko o yaari, hara yimɓe ɓen hino haala mo. O yiɗaa jooni luttude haaleede, o faalaama jombeede kanko kadi jooni. On tuma Hadiyatu ƴetti décision, o inni mi alaa tonnginde. O immi o yehi e oo suka wi'eteeɗo Haamidu. O inni Haamidu, a arii hiɗa faalaa lan. Mawɓe maa ɓen kadi arii lanndike lan. Miɗo faalaa jooni, yo waɗu ko yaawi jombindiren. On tuma Haamidu moosi, weltii, ɓernde makko nden waalii. Ɓe fow ɓe moosi. Hakke man ko ɗum weli Haamidu non, himo faalaa yo Hadiyatu fillito ko o haali kon. Haamidu inni mi fodii ma, mi dankoto ma, mi wallinte ɓernde, mi teddinte, mi yurminte. E nder mun tun, ɓe inni jooni yo ɓe jogito ñalaande peera, gorotooli adda, ɓe tolna, ɓe woni e fii peera on jooni. Saare nden fow humpitii, weltii, e hino jiwo wonnooɗo ɗoo haa heɓi duuɓi buy ɗin, o toraama, tolnaama, gorotooli ƴakkaama, peera saataama. Fow hino weltii. Ɓe woni e fii noddutugol koɗooli wonɗi takko ɗon ɗin fow. Yo ɓe aru, ñalaande welnde hino saatii feƴƴugol ko maɓɓe, sabu jiwo ɓurɗo labeede on ko saare maɓɓe ɗon, anndiraaɗo laaɓere ɓernde, hino jombeede. Hadiyatu o tanƴinii, o hawrondiri e gorko mo o wonnoo ɗaɓɓude on. Peera on hewti, woni peera moolanaaɗo, fotuɗo welɗo, peera mo meeɗaa waɗirde sugu non. On tuma kudayɓe ɓen fuɗɗii kudude, yimayɓe ɓen fuɗɗii yimude wacca. Haamidu e Hadiyatu ɓe fow hiɓe weltii, hiɓe tummbaa ko bara, hiɓe ama. Koɗooli ɗin fop nootii noddaandu peera Hadiyatu ndun, fop ari hino weltii. Fop hino du'anoo mo, hiɓe inna, "E, en yettii Alla, Hadiyatu kan kadi o heɓii moodi." Nden ñande woni ñalaande welo welo, ñalaande weltaare, ñalaande fotunde ko saare maɓɓe ɗon. Ɓaa non peera on feƴƴii, Hadiyatu naɓaa ko moodi makko. Hadiyatu non tawi ko neɗɗo kelɗuɗo, neɗɗo weltoraaɗo. Ñande fini weeti woo, Hadiyatu ƴetta siyooru makko ndun, o yaha ƴoogoygol fii arugol defana ɓeynguure nden. O woni ɓeyngu moƴƴo, nafoowo ɓeynguure nden, himo teddini esiraaɓe makko ɓen. Neene Haamidu e baaben makko e banndiraaɓe makko ɓen. Ɓeynguure nden fop weltanii ɓeyngu Haamidu. Neene Haamidu ari noddi Hadiyatu, inni, "Hadiyatu, ko a debbo moƴƴo, ko a ɓeyngu moƴƴo, ko an ɗaɓɓaa ɓeyngu. Men weltanike Haamidu ko yehi jombonoyi men jiwo labiraaɗo wa ma'a, jiwo laaɓirɗo ɓernde wa ma'a, jiwo teddinɗo men, jiwo beɗɗuɗo, jiwo nafoowo. Men weltanike Haamidu." On tuma Hadiyatu moosi weltii. Ko non saa'i on jokkiri haa ñandeere goo, neene Haamidu jooɗii hino miijitoo. Duuɓi 2 feƴƴii gila Haamidu jombi Hadiyatu, o naadi mo e ɗee galle, Hadiyatu jibinaali. O heɓii ɗoo duuɓi 2. Hay si tawii ko debbo kelɗuɗo, hay si tawii ko debbo moƴƴo, kono miɗo faalaa heɓude taaniraawo min kadi. Ɗun fuɗɗii maapinde neene Haamidu. Ɗun non ɓee rewɓe hino tampiri e telengol senngo ɗon. Debbo si jombaama, hino heewi ko mawɓe makko ɓen habborta mo ɓiɗɗo kisan, maa esiraaɓe makko ɓen habbora mo ɓiɗɗo kisan. Ɗun ɗon ko aada enen yimɓe Afrikenɓe ɓen. Ɗun lutti e miijo neene Haamidu, tawi ñande woo ɓe miijoto fii mun. Ñandeere goo non, neene Haamidu noddi Hadiyatu. Inni, "Hadiyatu, boobo an on, hiɗa e jam, hiɗa selli? Min de hino woodi ko maapinimmi. Gila jombaɗaa ɗoo heɓii nii duuɓi 2, mi yi'aali hiɗa waɗa hay huunde. Te min hilan faalaa taaniraawo min kadi ko mi fijida. Ko honɗun waɗi? Si tawii a sellaa haalanan." On tuma tun Hadiyatu aani, o sunii, o fuɗɗii miijaade. E hino, kanko kadi o anndaa ko honɗun waɗi, gila o jombaa haa nin o ƴettaali reedu. Kanko kadi non, gila neeɓii himo miijaade ko honɗun waɗi o jibinaali haa nin. Gila o ari, o jibinaali. O miijikino ɗun ado esiraaɓe makko ɓen lanndaade mo. On tuma o jaabii esiraaɓe makko ɓen, "Neene, min kadi hilan faalaa, kono mi anndaa ko honɗun waɗi. Mi miijike fii mun haa mi ronki. Ko hay moodi an mi haalanii mo, min ɗaɓɓii lekki. Gila ko heɓunoo hitaande, miɗen ɗaɓɓa lekki. Kono min yi'itaali hay huunde. Min habbike haa min ronki, min hettaali résultat." On tuma esiraaɓe makko ɓen yiltitii, miijitii moƴƴa. O inni, "Oo jiwo ɗoo le, ko jiwo kelɗuɗo, jiwo teddinɗo lan, jiwo beɗɗuɗo. Kono non, mi waawataa wonirde nii, hara mi yi'aali yiitere taaniraawo. Min kadi hilan faalaa taaniraahun dogay ko yeeso an ɗoo, yaha ara. Hino welammi." Saa'i nde o haynii Hadiyatu woo, ɗun wontana mo annde, wontana mo suno e fii ko o faalaa taaniraawo kon. Hadiyatu wattunori yili, ndaari tawi saa'i nde fonndii esiraaɓe makko woo, o yi'ay esiraaɓe makko hino sunii, hino miijoo. Tawi hari ɓeynguure nden ko anndiraa ko fija jala. Yehii haa tawi jooni hay e gooto fayda yewtidataa e goɗɗo. Mo kala hino miijoo, hino sunii. On tuma Hadiyatu wakkilii, o sertaali himo golla ko wownoo gollude kon, himo waɗa kala ko haani waɗde. Himo dankoo esiraaɓe makko, kono kanko tigi yehi haa o faami ko nder wonkii makko wondema fii heɓugol ɓiɗɗo, o innaali wontaa, kono sattay seeɗa. Ko non kontiniri, tawi ñallal wa'anay mo wa yontere, maa wa'ana mo wa lewru, maa wa'ana mo wa duuɓi. Woni ɗon lebbi, hay e huunde waylaaki. Ñande woo, o jooɗoo o miijitoo, ɗun wontani mo suno e annde, kono ɗun haɗaali hara himo jokki himo toroo, mo toroo Alla, yo Alla okku mo kanko kadi yiitere ɓiɗɗo. E nder mun non, alaa ko o alaa miijaade. Ɗun ɗoo waawataa luttirde nii si o ƴettaali reedu, si o heɓanaali moodi makko ɓiɗɗo. Woniri non, neene Haamidu lutti e suno e annde e miijitagol. Kono Hadiyatu kanko kadi, himo jokki tun himo toroo. Yehi haa tawi jooni esiraaɓe makko haaɓi, ɓe waawaali habbaade. O inni jooni, mo faalaa anndude si tawii ella on ko e ɓiɗɗo makko on woni, kaa ko e ɓeyngu ɓiɗɗo makko on woni. On tuma woni ɗon balɗe, hari Haamidu hino yaltunoo yehi safaari seeɗa, ko woɗɗitaaki. On tuma neene makko yehi addonoyi mo debbo goo kadi. Tawi non jooni neene Haamidu ko honɗum faalaa? Ko jombangol ɗum ɗon suka makko on, ɓaa o anndaa feere goo nde o waɗa, haa o annda si tawii ella on ko e ɓiɗɗo makko on woni, kaa ko e ɓeyngu ɓiɗɗo makko on woni. On tuma o inni, o yehi o noddoyi ɓiɗɗo makko on. O inni, "Boobo an on, miɗo faalaa ma jombande oo jiwo ɗoo. Min kadi mi ndaara si tawii mi yi'ay taaniraawo. Si tawii mi yi'ay yiitere taaniraawo, sabu gila jombuɗaa an e ɓeyngu maa, ɓiɗɗo wonaali hakkunde mon tawo. Jooni si a jombii oo ɗoo, men anndaa si tawii ko e maa woni, e si tawii ko e ɓeyngu maa Hadiyatu woni." On tuma Haamidu sunii, o ŋalɗi. O jiɓi anndude ko honɗum o jaabotoo neene makko. Kono non, o hutaaki neene makko, himo yiɗi neene makko, himo teddini neene makko. On tuma o jaɓi, o inni, "Neene, mi jaɓii ko maakuɗon kon, hiɗon waawi lan jombande mo." Woni balɗe ɓe jombi, jomba naati. Ɓaa jomba naati, wonaali lebbi seeɗa rek, on jombaajo ɗon ƴetti reedu. On tuma Haamidu ŋalɗi, neene makko weltii moƴƴa. On tuma neene makko inni, "Awa boobo an on, a yi'ii ko mi woni ma haalande kon. Min miɗo anndi a wondaa e nawnaare. Ko ɓeyngu maa oo wondi e nawnaare. Jooni non min mi waawataa yi'ude ɓiɗɗo an hino jombi debbo mo waawataa heɓude ɓiɗɗo." On tuma neene Haamidu weltii, nangi ɓiɗɗo makko on jali. O noddi Hadiyatu. O inni, "Hadiyatu, mi anndii jaka ɓiɗɗo an on ko ɓiɗɗo kelɗuɗo, ko neɗɗo selluɗo. O nawnaa, ko an wondi e nawnaare nden. Jooni non haray miɗo anndi ko a neɗɗo kelɗuɗo, neɗɗo welɗo wondude, laaɓuɗo reedu. Kono non min mi waawataa wondude ko nder suudu an ɗoo e ɓeyngu ɓiɗɗo an, hara wonaa jibinoowo. Min mi alaa suudu ko mi honna jiwo mo jibintaa." On tuma o hersi moƴƴa ko esiraaɓe makko ɓen haalani mo kon. Kono alaa hay huunde ko o waawi. O yiltii ko suudu makko, himo sunii, himo hersi, himo wulla. Ɓaa Hadiyatu immike yehii naatoyi ko suudu esiraaɓe makko ɓen, esiraaɓe makko ɓen fuɗɗii mo hollude kuuɗe. O anndi woodii ko waɗi ɓaawo makko. On tuma moodi makko inni accitii mo, Hadiyatu mooɓiti bagaasi makko on, o yaltani ɓe ko galle maɓɓe. Sabu esiraaɓe makko ɓen inni kamɓe ɓe alaa suudu ndu debbo mo jibintaa wonta e mu'un. On tuma o inni yo ƴettu bagaasiiji makko ɗin, o hoota ko galle baaba makko. Himo accunoo ton miññiraawo makko, oo wi'eteeɗo Ibraahiima. Himo ara, himo hersi, himo sunii, yeeso makko ngon fow hino waylii. Saare nden foppo humpitii Hadiyatu iwii ko dewgal makko, sabu wonaa o jibinoowo. Ɓaawo hewtii ko galle maɓɓe, miñan makko udditani mo, ndaari tawi jaaja mun yeeso ngon hino sanji, himo nandi e suniiɗo e aanuɗo, himo nanditi kadi e hersuɗo. O lanndaaki jaaja makko ko honɗum waɗi, sabu himo anndi jaaja makko ko neɗɗo feewuɗo, neɗɗo moƴƴo, laaɓuɗo ɓernde. On tuma Hadiyatu e Ibraahiima miñan makko ɓe luttiti ko nder galle maɓɓe ɗon. Hadiyatu luttaali hino sunoo, hino miijoo, hino aani. Ɓeynguure anndiraanoonde fija jala e weltaare. Ñannde woo a nanay hito maɓɓe ko ɓe jalata kon. Yehi haa tawi jooni galle ɗen hino deƴƴi hok. A nanataa hay e huunde hino memminoo ko nder galle ton. Sabu non ko o heɓaali ɓiɗɗo kon, ɗun lutti ko hoore makko, lutti ko ɓernde makko, wontani mo suno. O inni ɗun ɗoo wonaa ko haani e hoore ɓiɗɗo debbo. On tuma o inni, hino gasa min kadi ñanndere goo, Alla okkay lan ɓiɗɗo si mi jombitaama. Hadiyatu woni lebbi buy ko galle baaben makko, kanko e miñan makko. Kono ɗun fow ɓernde makko welaa, himo woni e suno. Yehi haa Hadiyatu tanƴinii jooni, o heɓitataa moodi, sabu saare maɓɓe nden fow humpitike wonaa o jibinoowo. Kono non, tawi yimɓe saare nden kamɓe, hiɓe hoolii jiwo on, hiɓe hoolii Hadiyatu. Hiɓe tanƴinii si Hadiyatu heɓitii moodi tun, Alla okkay mo ɓiɗɗo. Kawtal maɓɓe ngal fow ari, ɓe inni Hadiyatu, naa fii a jombaama. Nii nii mo yi'ii ma, sikkay a meeɗaaka jombeede. Hiɗa wa'i wa jiwon keccun mo meeɗaaka jombeede. Menen miɗen hooli ma, wata hulu, wata aanu. Famii mon on fow ko ɓii moƴƴuɓe. Ko a moƴƴo laaɓuɗo ɓernde, laaɓuɗo reedu. Wata ninsu, wata aanu, wata suno, a heɓay ɓiɗɗo. Si gorko arii fii maa, wata a salo few, ko a jibinoowo. Ko aranun non, hari Hadiyatu alaa ɓe hoolaade. Himo huli wata o jombitoye nokku goo kadi, hersa ka o heɓitoo kan, kan heɓita mo kadi ka dewgal makko ɗimmal ɗon. Kono kawtal ngal acciraali mo non. Ñande woo ɓe ara ɓe haalana mo. Ɓe inna si tawii a heɓoyaali tun ɓiɗɗo, hino gasa hara Alla ñaawaali ɓiɗɗo hakkunde maa e Haamidu. Ko ɗun waɗi. Wata salo yo goɗɗo aru jombita ma. Woni ɗen balɗe ɗon tun, suka immoyii e hoɗo takko hoɗo maɓɓe ngon ɗon, kanko kadi o ari. O nanii fii innde Hadiyatu. O ari o inni himo faalaa jombude Hadiyatu. On suka ɗon non hino innee Yuusufu, suka dariiɗo, suka labaaɗo. Tawi non o naniino yimɓe ɓen hino mana Hadiyatu, ko jiwo kelɗuɗo, jiwo laaɓuɗo reedu, jiwo ne'iiɗo. Ko on tuma Yuusufu anniyi arugol ɗaɓɓita haa yi'a Hadiyatu, inna hino faalaa mo jombude, ndaara si tawii Hadiyatu jaɓay. Ɓaa non Yuusufu arii haa yi'i Hadiyatu, o waawaali jogitaade hoore makko. O aru direct, o nangi Hadiyatu, o inni, "Mi jeejii ma. Mi nanii innde maa joŋi neeɓi, miɗo faala ma jombude dewgal sunna e farilla. Wata salano lan." Ɓaa o ari o haalni ɗun Hadiyatu, o ɓanti o ndaari Yuusufu, kono hari himo hésité, himo huli hersa. Kono non Yuusufu fodii Hadiyatu. Yuusufu inni, "Wata hulu hay huunde. Mi fodii ma, kon ko wonɗaa hulde ɗon fow, si mi jombii ma, mi ɗaɓɓante lekki haa sellaa. Wata ɗun maapine." On tuma woni ɗon balɗe, Hadiyatu jaɓi, gorotooli addaa, tolnaa peera on saata. E ɗen balɗe ɗon, ɓe woni e fii peera on. Peera on wa'iraali wa peera arano on, ɓe waɗi peera hawruɗo. Ɓaa peera on feƴƴi, Hadiyatu yehi kadi ko dewgal makko. Ɓaa o hewtii ton, o woni e golle ɗe o woownoo wonde ɗen. Himo teddini mawɓe Yuusufu ɓen, himo respecti ɓe. Hadiyatu anniyii o wakkiloto ko o woni ɗoo, wano no o wakkilornoo non ko dewgal makko aranal. O anniyii mawɓe Yuusufu ɓen fow weltanto mo. Himo ɗoftii moodi makko, himo ɗoftii mawɓe moodi makko ɓen. Mawɓe Yuusufu ɓen kadi hino weltanii Hadiyatu. Ñande woo ɓe inna Hadiyatu, "Ko a jiwo kelɗuɗo, ko a neɗɗo moƴƴo laaɓuɗo ɓernde. Men yettii Alla, ko Alla okki men jiwo moƴƴirɗo wa ma'a, laaɓirɗo ɓernde wa ma'a, beɗɗirɗo wa ma'a." Ɓaa non wonii ɗon lebbi kadi, ɓe ndaari ɓe tawi Hadiyatu ƴettaali reedu. On tuma Yuusufu fuɗɗii sunaade, fuɗɗii miijitaade fii ɓiɗɗo. Too, ko esiraaɓe Hadiyatu wonnoo miijaade fii ɓiɗɗo. Kono e ngol ɗoo, ko moodi makko tigi woni miijaade fii ɓiɗɗo. Hitaande feƴƴi, haa jooni Hadiyatu ƴettaali reedu. On tuma Yuusufu ɓurti aanude, ɓurti sunaade. Yuusufu kanko kadi o fuɗɗii miijitaade yo yahu o jomboya debbo ɗimmo fii ko heɓana mo ɓiɗɗo. Sabu no o rentiri ɗoo nii hakkunde makko e Hadiyatu, o sikkaa Hadiyatu heɓanay mo ɓiɗɗo. Ñandeere goo non, Yuusufu noddi Hadiyatu, joƴƴini mo, lanndii mo. Inni, "Hadiyatu, gila jombindirɗen haa jooni heɓii hitaande. A ƴettaali reedu, en heɓidaali ɓiɗɗo. Haa nin a ƴettaali reedu, ɗun hino wontanimmi sunu ko hoore an. Ko honɗun waɗi? Min le hilan faalaa ɓiɗɗo ko wonkii an, hilan faalaa ɓeynguure. E hoore le min, mi waawataa wondude e debbo mo jibinantaa lan." Hadiyatu jooɗii miijitii inni, "E hino ko mi wonnoo hulde kon. Ko mi wonnoo hulde kon, ko ɗun fillitii ɗoo haa jooni. Jooni non mi anndaa ko honno mi gerdata." On tuma Hadiyatu ɓanti ndaari Yuusuf. Inni, "Yuusuf, min kadi kala ko mi waawi waɗde kon hilan waɗude. Mi anndaa ko ɓuri ɗun ɗoo. Ko Alla woni okkan lan ɓiɗɗo taw." On tuma Yuusufu inni, "Hadiyatu, miɗo tori maa yaafuyee. Mi waawataa wondude e debbo mo heɓantaa lan ɓiɗɗo. Haray hootu ko mawɓe maa ɓen. A mettataa lan, a bonaa jikku, hiɗa welan mi. Kono non mi waawataa wondude e maa, hara mi heɓataa ɓiɗɗo." On tuma Hadiyatu mooɓiti bagaasi makko on, o fokkiti ko galle mawɓe makko ɓen. On tuma Hadiyatu yiltitii ko galle maɓɓe, ko baaben makko, ko o accunoo ton miñan makko Ibraahiima. E ngol ɗoo non o artidi e suno goo kadi, ko ɓuri ngoya suno makko feƴƴunoongo. E annde goo kadi, yeeso makko ngon fow hino sanji. Hadiyatu hino arta, hino hersi, hino ninsi ko honɗun jaɓannoo. Sabu hari kanko yehi haa o taƴike heɓugol moodi, sabu ko tawata o tanƴinaaki yo heɓay ɓiɗɗo kon. Fii honɗun jooni wontii laawi ɗiɗi ko o jombaa, ko o yehi ton fow, ko sabu anngal ɓiɗɗo woni mo artirde. On tuma yimɓe saare nden ɓen fow humpitii ɗun, yalti ari ndaarugol mo. Hiɓe yurmaa mo, hiɓe ŋalɗi kadi. Ko tawata o heɓii dewle ɗiɗi, ko sabu anngal ɓiɗɗo woni mo ittude e ɗen dewle makko ɗon. O ƴetti décision, o inni, "Ɓaa min hino laaɓanimmi, mi heɓataa ɓiɗɗo. Si gorko aritii ɗoo, mi jaɓataa jombeede. Mi nunnantaa gorko hay e gooto yo jomban." O arti o jooɗitii ko galle ben makko e hoore suno e annde e miijo ɓurtungo. Hay kanko hino ŋalɗini mo ko honɗun waɗi haa jooni o waawataa heɓude ɓiɗɗo. Jemma e ñalorma, bimbi e kiikiiɗe, himo miijoo fii mun, himo sunii fii mun. On tuma ñandeere goo o jooɗii o miijitii, o inni jooni yo yaltu ko koɗooli, o ndaara si o heɓataa ñawndoowo. Ñawndoowo haa o waawa heɓude ɓiɗɗo, sabu na ɓiɗɗo debbo waawataa luttirde nii tun ko galle mawɓe makko ɓen. On tuma Hadiyatu yalti, hino jinda ko koɗooli, ɗaɓɓa karamokoojo waawɗo mo windande haa o heɓa ɓiɗɗo. Hadiyatu jindi haa tindinaa ɗon nokku goo, saare wonde takko saare maɓɓe nden. Mawɗo gorko goo hino ton, si tawii o ñawndii ma, a jaytay a waaway heɓude ɓiɗɗo. Kala ko yehi, ɓen ɗun inna mo, hiɗa waawi heɓude ɓiɗɗo. Ko woni tun, hewtaali taw. On tuma Hadiyatu hino miijo, kala ko mi yehi miɗo inne mi heɓay ɓiɗɗo kono hewtaali taw. Min duuɓi an ɗin hino toowa tun. O watti jooɗaade toro waɗa du'a. Kanko e hoore makko, himo hoolii ko nder wonkii makko, o waawataa heɓude ɓiɗɗo. Ɲandeere goo non, goɗɗo tindini mo fii mawɗo debbo ɲawndoowo wonɗo e koɗolun takko saare maɓɓe nden. On tuma Hadiyatu immii, yehi ko on mawɗo debbo on. Tawi non on mawɗo debbo ɗon himo tindiraa. Koɗooli takkuɗun ɗin fow hino anndi fii makko. Kala ko ronkaa, kala ko goɗɗo ronki ɲawndude, si a hewtii ko makko, o ɲawndete. O haalante problemji maa ɗin fow, o ɲawnda ma. Ɓaa non Hadiyatu hewtii, ɓe tolni mo, ɓe jaɓɓii mo. On tuma mawɗo debbo on inni yo Hadiyatu naatu jooɗoo. Ɓaa Hadiyatu naatii jooɗike, mawɗo debbo on inni, ko honɗun addu maa ko amen gaa? On tuma Hadiyatu inni, neenen, min e hino lan ɗoo, mi jombaama dewle ɗiɗi. Ɗen fow ko itti lan e majje ko sabu anngal ɓiɗɗo. Min non yehi haa mi hoolike jooni, mi waawataa heɓude ɓiɗɗo. Ko musiɓɓe an ɓen tun woni forsude lan, woo hiɗon anndi fii mun, yo mi ar haa mi hewta ko mon. Ndaaron onon kadi, si tawii hiɗon marani ɗun feere. On tuma mawɗo debbo on ɓantii, o ndaari Hadiyatu. Inni, Hadiyatu, hay e fus waɗaama. Ko a debbo selluɗo, ko a waawɗo heɓude ɓiɗɗo. Kono non hiɗa anndi ko honɗun waɗi? Ko mawɓe maa ɓen waɗu maa ɗun ɗoo. Hari hiɓe hulan maa ellaaji. Sabu ko a jiwo labaaɗo, dariiɗo, yiɗaaɗo. Ko an tun ɓe mari, ko ɗun waɗi haa ɓe waɗu maa ɗun. Fii wata yaltu yaha ƴettoyaa reedu ko yaasi, hara a jombaaka. Ko ɗun tun waɗi haa ɓe waɗu maa ɗun ɗoo. On tuma tun Hadiyatu ɓantii ŋalɗi, ndaari mawɗo debbo on. O lannditii mawɗo debbo on, ko honɗun wi'uɗon? O inni, ko nii woniri. Mawɓe maa ɓen hari no hulan maa moƴƴa, sabu ŋari maa kin, sabu darnde maa nden. Wata heɓan hoore maa nii tun ko yaasi, hara a jombaaka. Ko ɗun waɗi haa ɓe soki ko jibinirtaa kon, tawata hay si a waawi yiɗde honde tuma e honde tuma worɓe, a waawataa ƴettude reedu. On tuma Hadiyatu ɓurti ŋalɗude. O inni, e ko mawɓe an ɓen fawi lan ɗun ɗoo fow, ɓe ronki lan haalande kadi, e hino ɓe waalike ɓe maayi. Ɓe accii lan ɓaawo ɓe haalanaali lan. E hino mi heɓii dewle ɗiɗi ɓaawo maɓɓe, ɗen fow mi seedaama e majje sabu anngal ɓiɗɗo. On tuma mawɗo debbo on inni, hiihi boobo an on. Ɓe hulane, sabu neɗɗo jibinɗo kala hino hulani ɓeynguure mun nden tanaaji, ɗi tanaaji wonɗi ko yaasi. Kono non wata a hulu hay e huunde. Hino waawi iwde e hoore no newori, ko ko iwata. Ko junngo waɗi woo junngo no waawi ittude. On tuma Hadiyatu taƴiti foofaango. Hari o hoolaaki goɗɗo hino waawi mo ittande ɗun ɗoo. Kono ɓernde makko nden fuɗɗike waalitaade. On tuma Hadiyatu inni, neene, ko honɗun mi waawi waɗde? Ko honɗun waɗanton lan haa ɗun ɗoo waawa iwde? Sabu na hari min mi taƴike no heɓugol dewgal. On tuma mawɗo debbo on o ɓantii o ndaari Hadiyatu. Mawɗo debbo on inni, Hadiyatu, ko ittata ɗun ɗoo on kon, hino sunina wonkii, hino aanina, hino ŋalɗina banii Aadama kadi. Mawɓe maa ɓen ko ɓe waɗiri ɗun ɗoo kon, hiɓe anndi hino waawi kalude, fii wata ƴettu reedu ko jananiri. Ɓe anndaa ittoygol ɗun ɗon ngol, ellaaji ɗi ɗun ɗoo wondi e mun ɗin. Haray non miɗo haalande ma. Ko huunde wootere waawata ittude ɗun ɗon. Hara kala ko jombitoyaɗaa, a waaway heɓude ɓiɗɗo, hara aldaa e ella. Hino ŋalɗini non. A waawataa heɓude ɓiɗɗo si wonaa yaa yiidu e bandiraawo maa neene gooto, baaba gooto maa on. Hadiyatu tartini gite, ŋalɗi, sunii, aani ɓuri ko wownoo aanude. O giilaa sabu ngol konngol meeɗaa naatude e hakkille makko, meeɗaa naatude e noppi makko. Hadiyatu inni, bandiraawo an on, neene gooto an on, baaba gooto an on, Ibraahiima miñan an. Ko ɗun ɗon tun woni feere, feere goo alaa. Mawɗo debbo on jaabii, feere goo mi alaa. Mi anndaa marɗo feere goo kadi si wonaa ɗun ɗon. Huunde nden ɗon hino satti, kono ko kanko tun waawata ma ittande ɗun ɗon. Hadiyatu yiltitii ko galle mawɓe makko ɓen. Himo aani, himo ŋalɗi. Ɗun wontani mo annde goo kadi ko hoore makko. O wonti ɗon lebbi 6, o waddaaka. Ɲande woo o miijitoo, o inna ɓiɗɗo hino weli, ɓiɗɗo hino foti. Kono non ko o haalanaa ɗoo kon, hakkille makko 100 anniyaaki waɗugol ɗun ɗon. Kono ɲande woo ɲande, o jooɗoto o miijitoo fii mun, o ŋalɗa. O anndita fii ɓiɗɗo ko foti kon, o anndita fii ɓiɗɗo ko weli kon. O anndita saare maɓɓe nden foppo humpitike wonaa o heɓoowo. O anndita dewle makko ɗen ɗiɗi fow ko anngal ɓiɗɗo itti mo ton. O anndita hersaaji ɗi o hersi ton ɗin, ɓernde makko nden inna mo yo o waɗu ko mawɗo debbo on haalani mo kon. Fii yo ittu hersa kan e makko, fii yo ittu annde nden e makko. On tuma wonoyi balɗe kadi, Hadiyatu yiltitii ko mawɗo debbo on fii lanndagol mo feere goo kadi si tawii yaltitaali ɓaawo makko kadi. Mawɗo debbo on inni, boobo an on, miɗo anndi ko mi haalan maa kon hino satti moƴƴa, kono ko goonga mi haalan maa, waawataa ma okkude ɓiɗɗo si wonaa ɗun ɗon. Sabu mawɓe maa ɓen ɗa anndi ko honɗun waɗi? Si wonaa mo hawtuɗaa ƴiiƴan, yiiduɗaa, kon ko ɓe waɗi ɗon waawataa bontude. Te fadde man ɗun ɗon bontaali, a waawataa heɓude ɓiɗɗo. On tuma non Hadiyatu felliti, mawɗo debbo on ko haalani mo kon ko goonga. Himo hersi, himo maapi. Kono saa'i nde o annditi fii ɓiɗɗo woo, o faalete waɗude. Kono si o annditi ɗen golle ɗon ko ɗe hersinii kon, ko ɗe luttata e hoore kon, ko ɗe suninta kon, o faalee taƴaade kadi. Sabuna o ɓooyi jinndude e ñawndayɓe. Ɓen fow si o hewtii ko ɓe innata mo, a heɓay ɓiɗɗo. Ko woni tun saa'i on hewtaali. Hadiyatu yehi haa heɓi duuɓi 35. O fuɗɗii so'ude ko wonkii makko, welo welo heɓugol ɓiɗɗo. O fuɗɗii miijitaade ko ɓiɗɗo foti kon, ko ɓiɗɗo weli kon. Tawi saa'i nde o jooɗii woo, o annditay ko mawɗo debbo on haalani mo kon. Miɗo anndi hino satti, hino hersinii, kono ko mi haalan maa kon ko goonga. Ɗun lutti ko hoore makko. Saa'i nde o jooɗii miijitagol woo, ngol konngol ɗon ara ko hoore makko. On tuma o inni, jooni sa, mi waɗay ko mawɗo debbo on haalni lan kon. Kono jooni si mi faalaama waɗude, ko honno mi waawata lanndorde banndiraawo an on ɗun ɗon, hara mi hersaa? Ko honno mi waawata mo haalirande haa o faama lan? On tuma no saa'i on woni juutirde non, himo heɓa tun courage ƴettugol décision haalana ɗun miñan makko, ko mawɗo debbo on haalani mo kon. Wonaali balɗe, Hadiyatu yalti, yehi ko saare. O fotti ton e gorko, on gorko ɗon hino innee Sayfullaahi. E nder mun non, Sayfullaahi haynii Hadiyatu. Te tawi Sayfullaahi hino ɗaɓɓude kanko kadi ɓeyngu. O haynii Hadiyatu. O yi'i Hadiyatu tun, Hadiyatu weli mo. O inni o haalanay Hadiyatu, himo faalaa mo jombude. Ɓaa Sayfullaahi arii haalanii Hadiyatu, hino faalaa mo jombude, Hadiyatu hersi, wa'i wa si hari ɓe anndindiri. O miijitii ko feƴƴi kon. O miijitii kadi ko mawɗo debbo on haalani mo kon. O inni ko hakkille makko, gorko kala faalaaɗo jombude hino faalaa ɓiɗɗo. E hino le wonaa o heɓoowo ɓiɗɗo. Si tawii o heɓay ɓiɗɗo, no mawɗo debbo on haalirani mo non, ko non o waawata waɗirde. Kono ko honno o haaliranta ɗun ɗon banndiraawo makko on? Sayfullaahi ko neɗɗo marɗo jawdi, neɗɗo marɗo moyen. Hadiyatu miijii, oo ɗoo si jombii lan, haray mi habbaaki tampere hankadi e aduna an on. Jombindirgol e marɗo ko nafa moolanaaka. Yo mi waɗu ko mawɗo debbo on haalanimmi kon, mi jombindira e marɗo, o nafa lan, o nafa banndiraawo an on, mi heɓa ɓiɗɗo. On tuma Hadiyatu ƴetti décision. Ɓaa Sayfullaahi lanndike mo si tawii himo yiɗi mo, Hadiyatu inni, eyyo, hila yiɗu maa. Ɓe haldi, ɓe fotti, ɓe jombindiray. Gorotooli adda tolna, peera on saata. Ɓaa peera on saataama, no peera on woni ɓattorde non woo, Hadiyatu hino hula. Ɓaa o haalnaali miñan makko taw. Ñannde woo, o annditay ɗun tun, reedu makko ndun hetta. Yehi haa no peera on ɓattorta non, tawi jooni suno ngun ɗuuɗii ko hoore makko. Jiɓike anndude ko honɗun o waɗata. O inni le, ko tonga tawɗo anndude mi jibintaa woo, ko min jombindirde. Ko ɓooyi ɓooyi woo, o annday mi jibintaa. Si hawrii mi waɗaali ko mawɗo debbo on haalnimmi kon. On tuma o ƴetti décision. O inni e ngol ɗoo, ko waawata wonde woo waɗay. Kono non mi hersi, mi ronki jombe acciteengol sabu anngal ɓiɗɗo. Mi arta ko hoɗo amen, hara hilan hersi. Mi ronkii ɗun ɗon. Saa'i nde o miijitii woo, yewtere mawɗo debbo nden ara ko hoore makko. Miɗo anndi hino satti, hino sunini, kono ko mi haalan maa kon ko goonga. On tuma Hadiyatu ƴetti anniye. O inni ko waawata wonde woo yo wonu. Ñannde peera an on, nde ɓe fawa lan tiggaare, mi yahay mi haalana miñan an banndiraawo an on, mi ndaara si tawii o waaway. Ko ɗun ɗon tun waawata mo hoolinde, oo moodi makko ɗoo, o heɓanay mo ɓiɓɓe. Yehi haa tawi hakkille makko ɗen, saa'iiji goo so o annditii ɗun, o hersa. Saa'iiji goo kadi si o annditii, o sunoo. Yehi haa o jooɗii, o inni mi waɗataa ɗun. O watti fillitaade ɗun. Kanko tun himo jooɗii mo haala, mi waɗataa ɗun, mi waɗataa ɗun goy, mi waɗataa ɗun, mi waɗataa ɗun ko bandan an, mi waddataa ɗun e bandan an. Yaha kadi seeɗa. O inna mi alaa feere, mi alaa feere dey, mi alaa feere. Miɗo haani heɓude ɓiɗɗo. Si tawii tun mi heɓaali ɓiɗɗo, haray nafa alaa ko mi wuurani. Ɓaa peera on ɓattike, yehi haa ñannde peera on, fow mooɓondiri. Peera on fuɗɗii e jam. Peera on woni peera mawɗo, peera wayraaɗo yi'eede sifa mun gila neeɓi. Koɗooli takkuɗon ɗin foppu ari sabu anndugol maɓɓe Hadiyatu, anndirgol mo moƴƴere e laaɓere reedu e ŋari. Fijayɓe fuɗɗii fijude, mo kala hino weltii, kono Hadiyatu hino sunii, hino maapii ko woni ɗon. Peera on e welde, peera on e fotude, Hadiyatu ko annde wontani mo, ko suno wonani mo ñande peera makko on. Ngon suno ɗon fow non, himo miijoo ko tongatammi yahude waɗa, ko mawɗo debbo on haalanimmi ko woo ko yimɓe ɓen seedude ɗoo. O inni, si mi yehii mi haalanay bandan an, ilan anndi le kanko kadi o jaɓata, ko mi waawi waɗde kon fow mi hoolaaki o jaɓay. Kono non, mi waɗay ko mi waawi kon fow haa o waɗanammi ko mi faalaa kon. Wonaa anniye an, wonaa faale an, ñallal ngal ñallaa yehi haa naange fokkitoyi mutoygol. Ɓaa yehi haa Hadiyatu tanƴinike jooni, si naange mutii tun, ko yo jombana ɓe. On tuma o inni, himo faalaa yahude ɗaa, ɓe muñño mo seeɗa, o ara. On tuma o ari o inni, ilan yejjiti goɗɗun ko galle amen to, ko min tun non anndi ko honto woni. Yaafee lan seeɗa mi yiltitanoo ɗun non ko galle amen. On tuma hay e gooto sikkitaaki, innaali kadi yo yaadu e goɗɗo goo. Ɓe inni yahu tinna araa. Ɓaa Hadiyatu fokkiti, no o woni yaarude non, himo diwna, himo miijoo, himo hula. No woni ɓattorde galle maɓɓe ɗe woo, reedu makko ndun hetta. E nder mun himo inna, si tawii ɗun ɗoo waawii laataade, ko mi hulunoo kon foppu iway. Kono non si mi waɗii ɗun ɗoo, pellet hino wondi e hersa. Kono non mi alaa feere goo, ko maa mi waɗa fii yo mi heɓu ɓiɗɗo. Himo huli moƴƴa wata o lanndo ɗun tun miñan makko, miñan makko sonka, maa piya mo, maa ɗun hersina mo, maa ɗun haalana ɗun yimɓe buy. Fokkituno ton naange no fokkiti mutoygol. Himo anniyii nde o hewtoya ko galle, hara niɓɓitii seeɗa. No o ɓattori suudu ndun woo, kulol ɗuuɗa e ɓernde makko nden, hersa heewa e ɓernde makko nden. Kono ɗun fow non, o innay o alaa feere goo, maa tun o waɗa. O ƴetti décision ferme, o inni o ƴetti décision, o yiltitortaako ɓaawo. O waawata waɗde woo yo waɗu. Ɓaa o ari haa o hewti o konkani miñan makko Ibraahiima. Haa Ibraahiima yi'ii mo, ŋalɗi. Ko honɗun addi jaaja oo heure ɗoo? Himo jombeede. O inni, jaaja, ko honɗun wattaa ɗoo? Hannde wonaa ñalaande peera maa on? Hannde ko hannde woni peera maa on. Ko non yiltaniɗaa ko galle gaa? Ko honto moodi maa woni? On tuma tun Hadiyatu moosi. Tawi Hadiyatu hino hersi. O inni, mi yejjitu ma waynaade. Minna ma en saa'iiji aroyayɗi. Ko ɗun tun yiltintinimmi gaa. On tuma tawi Ibraahiima, o wattonoraali yili. Hulaymatu hino huli, hino hésiti ko woni haalde kon. Himo faljorde e haalaaji ɗi woni haalde ɗin. On tuma o inni, awa naatu, naatu nder gaa. Haalanaa lan ko honɗun yiltitin maa haa gaa. Sabu no wonaa innugol lan en saa'iiji goo tun yiltintinta maa haa gaa. Naatu gaa yewten awa. Ko honɗun artir maa? Haa o naati, saa'i nde o faalaa haalude woo, reedu makko ndun hetta. Haray mo huliti. O yahay haa o fuɗɗoo haalude, o hulita kadi. On tuma, yehi haa tawi jooni Ibraahiima waawataa muññaade ko woni hésitaade haalugol kon. On tuma Ibraahiima immii, inni, jaaja, ko honɗun faalɗaa haalude? Honɗun hersuɗaa? Haalanan ko faalɗaa haalde kon. On tuma Hadiyatu inni, neene gooto an on, miɗo faala maa lanndaade ballal. Ballal ngal anndantaa hoore maa, min tigi mi waawataa ma haalande. Miɗo faalaa yaa wallan. On tuma Ibraahiima ndaari mo ŋalɗi. Hino miijoo, ko honɗun jaaja ardi e mu'un ɗoo? On tuma Ibraahiima jaabii mo, ko honɗun faalɗaa haalude? Haalanan ko honɗun faalaɗaa. A haɓudu e oo ɗoo hay peera on gasaali, kaa ko honɗun waɗi? On tuma tun Hulaymatu inni, oo miñan, o fuɗɗii wullude. O inni Ibraahiima, hiɗa anndi ko woni feƴƴude kon fow. Gila mawɓe men ɓen feƴƴini, ko honno wonuɗen feƴƴinirde ko men ɗoo? Yehii haa mi jombaama dewle ɗiɗi. Hiɗa anndi ko honɗun woni lan artirde. Jooni kadi ɗoo hilan jombeede. Hiɗa anndi ɗeya balɗe mi yaltuno ɗoo hilan ɗaɓɓude lekki. Hilan ɗaɓɓutude ko honɗun woni sabu mi jibinaali ko mi yehi ton fow, ko mi jombaa ton fow. Mi jinnuno non haa mi fottoyi ton e mawɗo debbo. On mawɗo debbo haalani lan ko honɗun woni lekki kin. Lekki ki anndantaa hoore maa, ko an tun waawata lan wallude, ko an tun kadi, si wonaa an haray waawataa wonde. Hadiyatu inni, ko mi yahunoo ko mawɗo debbo on, ñawndoowo on, o inni lan, ɗee dewle ɗe mi jombaa ɗoo fow, ko hanno mi heɓa ton ɓiɗɗo, ben an yahunoo waɗi ɗun. Jooni non si waaway ittude ɗun ɗon, ko bandiraawo an mo mi hawti ƴiiƴan, neene gooto an, baaba gooto an. Ko on ɗoo waawata lan ittande ɗun ɗon. Miɗo anndi non hino satti, hino ŋalɗina, hino jiɓina, kono alaa ko mi waawi, ko maa mi haalana ma. Si hawrii non a wallaali lan ɗun ɗoo, ko wi'etee ɓiɗɗo kon, mi nanay. Ko wi'etee ɓiɗɗo kon, mi miijoto fii mun, mi meeɗataa heɓude. Mi jeejii ma bandan, wonaa anniye, wonaa faale, wallan, yurmeɗaa lan. Kono non e nder mun, Ibraahiima hino jiɓii ko honɗun jaaja makko woni haalude, sabu o alaa faamude hay e huunde ko jaaja makko faalaa mo lanndaade kon. On tuma Ibraahiima sikkitii, inni, jaaja, ko a neene gooto an, baaba gooto an. Ko en ƴiiƴan gootan. Si tawii ko ko mi sikki kon, ɗun ɗoo waawataa wonde. Ɓaa o haalanii ɗun Hadiyatu, Hadiyatu ɓernde nden heewi tew, o wulli. O wulli haa gonɗi ƴaari. On tuma Hadiyatu ari nangi miñan makko. Hino wulla, hino toroo mo, hino jeeja mo. Alaa walloowo lan si wonaa ɗun ɗoo. Ko min ɓuru ma salaade ɗun ɗoo. Wallan neene gooto an on. Wonaa yawre ma, mi jeejii ma. Wata wi ko lan mi banndiraawo ma. Alaa mo mi ɗaɓɓira ballal si wonaa an. Enen ɗiɗo tun lutti. Waɗu sabu ko hawtuɗen kon. Annditaa ko feƴƴindinɗen kon. Mawɓe men ɓen feƴƴini. Yurme lan. Si ɓe wuurunoo ɓe ittanayno lan. Kono yurme lan. Mi yiɗaa waɗde few, kono mi alaa feere goo. Yurme lan bandan, wata acciran ni. Sa wallaali lan, haray mi jaasii ko hoɗo men ɗoo. Mi luttay hara ko mi jaasuɗo. On tuma Ibraahiima ɓurti aanude, ɓurti sunaade, ɓurti ŋalɗude. Hoore makko nden ukkondiri. O waawataa miijaade, o waawataa hay anndude ko jaaja makko woni haalande mo kon. O inni, "Jaaja, accu ko wonɗaa haalde kon. Ko en banndiraaɓe. Ƴiiƴan hawtuɗen. Ko neene e baaba hawtuɗen. Taw si hiɗa nande ko wonɗaa lan lanndaade fii mun kon. Hiɗa welan mi, hila yiɗu ma, hila yurma ma. Kono non mi yiɗaa ma wallirde hara ko ɗun ɗon." E nder ko ɓe woni waɗdude ɗon kon, hari Ibraahiima jombiino, ɓeyngu makko hino yalti. Ɓeyngu makko ari naati, tawi hiɓe yewtida ɗun ɗon, ɓe yeddondira fii mun. On tuma ɓaa ɓeyngu makko naati, inni, "Ko honɗun woni nanude nder gaa? Ko honɗun wonɗon haalude nder gaa? Ko meeɗaaka naneede ko hoore leydi, ko meeɗaaka yi'eede ko hoore leydi." On tuma Ibraahiima pottitii jaaja makko seeɗa, ari takko ɓeyngu makko. Hino faalaa mo haalande yo oya haalir doy, yo jento o haalana mo. Ibraahiima wi'i, "Jento mi haalana ma, hetto lan mi haalana ma. A anndaa ko honno woni feƴƴirde. Wonaa ko sikkuɗaa kon, nantindaaki men. Jaaja an Hadiyatu hino faalaa ballal. Ko ɗun o ari lan ɗaɓɓirgol. Kono wonaa ko sikkuɗaa kon." Tawi non ɓeyngu Ibraahiima kanko naniino ko ɓe yewti kon fow. Tun o dogi o yalti, mo sonka, na yo jamaa on faabo mo. Meeɗaa waɗde ko hoore leydi ɗoo, hino waɗude ko nder galle maɓɓe. Yo fow aru faaboo mo, hara ɗun ɗoo waɗaali. On foppo aree ndaaron. Ibraahiima yurmaama jaaja makko. Jaaja makko kadi hino aani. Ibraahiima hino miijoo, "Alaa walloowo o'o si wonaa min." On tuma ɓe foppo ɓe woni e wullugol. Sabu miijo luggungo ko Ibraahiima woni miijitaade. On tuma kawtal ngal foppo yalti, mawɗo e paykun, fow oori ari ko galle maɓɓe. Kala hino lanndoo ko honɗun waɗi. On tuma ɓeyngu Ibraahiima haali, "Ko ɗun ɗoo e ɗun ɗoo mi tawdi ɓe." On tuma mawɓe saare nden ɓen ari. Hiɓe anndi ko woni feƴƴude kon. Hiɓe faami ko feƴƴi kon. Ko ɗun ɓe innata mawɗo hino moƴƴi e nder galle. Tawi mawɓe ɓen kamɓe ɓe faamiino ko honɗun waɗi haa Hadiyatu heɓaali ɓiɗɗo haa nin. Hiɓe anndi ko honɗun waɗi. On tuma Hadiyatu maapi, aani, hino sunii, hino maapi, hino aani. Tawi hay fus alaa ko o waawata suuɗutude ɗon, sabu ɓeyngu miñan makko humpitike fow, yaltii haalii fow. O tawi alaa ko suuɗee ɗon jooni. On tuma Hadiyatu jeccii wullugol. Hadiyatu no inna, "Mi torike on yaafuyee yo, mi torike on yaafuyee yo kawtal amen. Mi torike on yaafuyee yo jamaa. Muññee lan, yaafee lan, mi alaa feere goo. Mi yiɗaa, mi miijaaki, kono mi alaa feere goo." E nder ko Hadiyatu woni wullude kon, hino fillitora ɗon ko honno gerdaa, ko honto e honto yehi, ko honɗun haalanaa. O inni, "Ɗee dewle an ɗoo foppo bonirii ni, e hoore hari mi anndaa. Ngol ɗoo mi humpitike ko honɗun woni problème an on. Mi yiɗaa fenande Sayfullaahi, ɓaawo mi anndude ko honɗun woni ella on." On tuma mawɓe saare nden ɓen fop yurmaa Hadiyatu. On tuma woɓɓe goo hino lannditoo, "Ko honno mawɓe makko ɓe waawi waɗirande mo ɗun ɗoo? Ɓe haalanaali mo haa ɓe feƴƴinii jooni? Ɓe ronki regilde ɗun ɗoo avant ɓe feƴƴinde?" On tuma mawɗo gorko goo immii ko nder jamaa, ari haa yeeso Hadiyatu. Inni, "Men nanii ma, meɗen anndi kadi fii mun. Faalɗaa waɗde kon wonaa ko hersinii, sabu en alaa feere goo. Maa waɗen ko waawuɗen waɗde kon." On tuma Hadiyatu wulli. On tuma Hadiyatu inni, "Baaba en, on jaaraama, mi nanii ko haalɗon kon. Kono ko ko faalɗen waɗde ɗoo, hay fus alaa ko suuɗitee ɓaawo ɗoo. Min non ko mi woni miijaade, taw si tawii bandan an jaɓay, taw si tawii men waddii ɗun ɗoo, si hawrii o yejjitanay lan ɗun ɗoo, si tawii o yaafanto lan ɗun ɗoo. Ɗun ɗon tun woni ko maapinimmi min nii nii." On tuma ɓaa jamaa on fow hettike, mawɗo gorko on e Hadiyatu ko ɓe waddi kon, Ibraahiima ari, an kadi o inni mo faalaa yewtude yeeso jamaa on fow. Himo ardi e hersa, himo ardi e annde, himo ardi e suno. O inni, "Si hawrii ko min tun waawata wallude jaaja an, alaa goɗɗo goo waawɗo mo wallude, ko min neene gooto, baaba gooto. Ko goonga hino hersinii, ko goonga hino sunina, ko goonga ɗun ɗoo luttay ko hoore amen. Kono alaa waawɗo mo wallude si wonaa min. Mi wallay mo, haa ko ƴiiƴan an, haa ko bandiraawo an. E hoore ko mi waɗanta mo ɗun ɗon kon, mi tanƴinaaki ɓaawo ɗun ɗon feƴƴude hakkunde amen, si tawii men waawitay toɓindirde yiitere hakkunde amen, menen ɗiɗo." On tuma mawɓe ɓen fop inni, "Baaba, men nanii ko wonɗaa haalde kon. Ko haalɗaa kon ko goonga selluka ken. Wallen bandiraawo maa on. On tuma ko hedditoyi ɓaawo mun ton fow, ndaaray feere mun kadi." On tuma Ibraahiima ƴetti décision. Inni, "Si tawii jaaja an wonii prêt, yo ar mi ñawnda mo, wonaa ella." On tuma o inni, Ko ko mi woni waɗude ɗo luttay e ko'e saare men nden ɗo fow, mawɓe ɓen fow, fayɓe ɓen fow, ɗum luttay ko hoore maɓɓe ɗo. Ɗum wontanay men ɗo histoire, kono men alaa feere goo. On tuma Ibrahima ndaari jaaja makko Hadiyatu. O yurmaa jaaja makko Hadiyatu. O tawi ko kanko tun waawata mo wallude. O ƴetti décision, o wallay jaajan makko. O wallay banndiraawo makko on. On tuma ɓaa Ibrahima décidii ñawndugol jaaja makko, o tanƴinii hersa moolanaaka waɗi. Suno moolanaango wonay, o anndi hersa moolanaaka waɗi. O alitandi mo fondugol e mawɓe saare nden ɓen, mawɗo e paykun, gorko e debbo. Jemma ɗon, o naati, o inni ɓeyngu makko. O waawataa luttutude e ndee saare ɗoo, e hoore kaa hersa ɗoo, jamaa on fow fonda e makko bimbi, hara hiɓe anndi ɗum ɗon feƴƴii hakkunde makko e banndiraawo makko on. E hino Ibrahima wallii jaaja makko, no luttidi e hersa moolanaaka ko saare maɓɓe. On tuma ɓaa ɓe mooɓii bagaasiiji maɓɓe ɗin fow, jaaja makko yehii ko moodi makko. Kamɓe kadi ɓe eggii ko saare maɓɓe ɗon. Kala ɗaɓɓii ko yaara, jaaja makko yehi, wonoyi ko dewgal makko. Woni ɗon e nder lebbi seeɗaaji rek, Hadiyatu ƴetti reedu moodi makko. Ɓaa Hadiyatu ƴetti reedu, woni lebbi seeɗa, jibini. O innitiri miñan makko Ibrahima. Wonti ɗon duuɓi seeɗa kadi, Hadiyatu ƴettiti reedu funeeɓe, woni ko dewgal makko. Ɓernde makko fuɗɗii waalaade, ko suninoo fow fuɗɗii ɗuytaade ko hoore makko. Tawi jooni ko ɓiɗɗo makko arano on ndaarirta banndiraawo makko. O tanƴinaaki hino mariti cuucal fondugol e makko. E ko on ɗon o ndaarirta miñan makko. Hadiyatu woni ko dewgal makko e hoore welo welo, e hoore ɓuttu ɓernde, kanko e moodi makko fow, ɓiɓɓe makko ɓen. On tuma saare nden ko o jombaa ɗon fow, hiɓe weltori Hadiyatu, hiɓe mana ɓe, ɓe mana ɓeynguure maɓɓe nden. On tuma tawi Ibrahima kanko kadi, o yehi o hoɗoyi ton e saare goo, nde tawata o anndaaka, o anndaa ton hay e gooto, gooto anndaa histoire makko on. Yehi o wonoyi ton kanko kadi. Hay si tawi ko o woni ton o yiitidataa e jaaja makko, no saa'i nde o annditi o wallii jaaja makko woo, ɓernde makko nden waaloo, o annda o wallii banndiraawo makko on. Hadiyatu kanko kadi, kanko e wulɗeede miñan makko Ibrahima, kono himo anndi miñan makko kala ko waawata wonirde, haray ɓernde makko hino waalii, sabu o wallii mo. Hadiyatu e moodi mum lutti ko galle ton, hino hunnditi ɓe fayɓe maɓɓe ɓen, ɓe fijida e maɓɓe, ɓe jalida e maɓɓe. Haray hakkunde Ibrahima e jaaja makko, ko ɗum ɗoo wonnoo histoire maɓɓe. Mi tanƴinii no gasa hara taalol ngol welii ma. Si hawrii a hettike haa hewtii ɗoo, miɗo toro maa yaa abono, layka vidéo on. Ko ɗum ɗon ɓeydata lan courage fii yo mi addan en histoireji goo, taali fotuɗi goo kadi.